صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، seeraali imaamu on, Imaamu Nawawi, rahimahullahu ta'ala, e ndee ɗoo deftere maɓɓe moftunde ko wiyetee kon Nusuusu Targhiibi wa Tarhiib, nassuuji, ɗum woni aayeeje Qur'aana e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawɗi ko heewi kon no yowondiri e rerɗingol julɗo on, siforgol sifaaji moƴƴi, sifaaji sar'inaaɗo e sar'inaaɗi, foti ko ko wowletee maa ko ko golletee maa ko ko jikkinortee, e rentingol mo siforgol sifaaji haɗaaɗi, ŋiñaaɗi, aybinaaɗi ka diina meɗen. Foti ɗum kadi ko ko wowletee, maa ko golletee, maa ko jikkinortee. E damal yawtungal ngal, hingal mofti ko wiyetee kon targhib, baabu tawaadu'i wa khafdil janaahi lil mu'minin. Ɗum ko senngo ley targhib, rerɗingol julɗo on yo sifor on ɗon sifa, wonugol newiiɗo, wonugol jippintinɗo hoore mum, wonugol yankiniiɗo, wonugol welɗo fii, e ko nanndi hen. Amma ɗo, o maaki baabu tahrimil kibari aw kibri wal ijab. Damal fii tindingal, maana tawngal hino ari senngo ley mun, nassuuji ɗi hino mofti, ko tindini harmugol mawnintinagol ngol e haawitagol ngol. Ɓe wi'ay wonde mawnintinagol ko ka golle, haawitagol ko ka haala. Ɗii ɗoo ɗiɗi kala ko piiji harmuɗi, ko sifaaji ŋiñaaɗi, ko sifaaji bonɗi, sifaaji sabimbinanayɗi joom muuɗum bakkatuuji mawnuɗi ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Mawnintinagol e haawitagol. Mawnintinagol no feccii pecce ɗiɗi. No woni, no feccere goo, ko ko yiltitii telen e diina Allah kan tabaraka wa ta'ala, feccere goo ko yiltitii ko e yimɓe ɓen. Wano yi'reten e hadiise yeeso ɗoo, mawnintinaare ko salagol goonga yawoo yimɓe ɓen. Ko ɗum ɗoo wiyetee mawnintinaare. Kala neɗɗo yewteteeɗo goonga saloo, yawitotooɗo yimɓe ɓen, yi'a kañum yimɓe ɓe wonaa goɗɗum, ko kañum tun woni goɗɗo, oo ɗoo ko mawnintiniiɗo. Ko waɗi non ɗee ɗoo geɓe ɗe o sifori ko geɓe mawnintinaare. Sinaa ɗum neɗɗanke no o wa'i woo, no o foti woo, no o woniri woo, goonga on no ɓuri mo, goonga on no senngo dow makko. Goonga on no hecci mo. Ko o haanuɗo wonde e senngo ley goonga on, o yankinanoo goonga on, o jaɓa goonga on, o rekonisa goonga on, o gollitira embere taaga makko on. Ko ɗum waɗi neɗɗanke kala, karamokooɓe maaka yo wiƴƴito hoore mum. Neɗɗo on no waawi anndude si tawii ko taskotooɗo faamuɗo, imo waawi anndude hoore makko. Al insanu ala nafsihi basira. Si tawii wonii so yewtaama goonga, maanaa himo yiɗunoo goɗɗum, feere makko no okkunoo mo goɗɗum, hakkil makko no okkunoo mo goɗɗum, himo wowlude nun goɗɗum, maa himo gollude goɗɗum, jaka tawi ɗum ɗon wonaa ko hawrondiri e sawaaba. Ɗum ɗon aaya no ari haɗuɗo, maa hadiise no ari haɗuɗo. O noddaama, "Yaa akhi, huunde kaari ko ko wonɗaa waɗde, Allaahu no haɗi ɗum. Nelaaɗo no haɗi ɗum. Ko ko alaa waɗde, Nelaaɗo no yamiri ɗum, Allahu no yamiri ɗum. O anndi le ko aaya o janngana, maa ko hadiise o yewta. Yewtuɗo mo on kadi wonaa yewtoowo mo beleeɗe. Na, alhamdulillah. Ma dama hari mi annda, ya akhi. Hari mi annda. Saa'i miɗo waɗde huunde kaari, maa miɗo wolde huunde kaari, ko ɓay hari mi annda. Alhamdulillahi, mi anndi. Gila hannde, inchallahu, ko huunde kaari. Oɗo ko mutawaadi. Oɗo neɗɗo ko yankiniiɗo ni. Oɗo neɗɗo no woɗɗondiri e mawnintinaare. E ngoya senngo, so yi neɗɗanke himo konti hoore makko no o foti wo, no o foti. E ganndal, e jawdi, e teddungal. Himo konti hoore makko ko o gooto e yimɓe ɓen. Ko o gooto e ɗimmooɓe makko ɓen. Ko o bani Aadama, wano ɓe woniri bani Aadama. Si ko woni tun Allahu ɓurniri mo e kun ɗon cenkun. Kono hollaay mo ɓuri ka Allah. Hollaay mo ɓuri moƴƴude ka Allah. Annon Allah anndini en, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓuri teddude ka Allah, ko ɓurɗo mo hulde on. Sa yi himo yaadi e yimɓe ɓen, himo naɓidi e yimɓe ɓen, bi maana o yawitaaki ɓe. O yi'a hoore makko dow, yimɓe ɓen no ley. Anndu oɗo neɗɗo, walillahi alhamdu, oɗo o tawaaka e mawnintiniiɓe ɓen. Ko ɗaɗi Shaykh Usaymin rahimahullah, ɓe maaki ka sharhu maɓɓe, ka ɓe sharhi ɗon Riyadu Salihin. Wo goɗɗo lanndano, ene, ko honɗum kontuɗaa yimɓe ɓen? O inni, mi kontaa ɓe fus. Min ko mi dow, min ko mi tedduɗo, min ko mi alɗuɗo, min ko mi nii. Ɓen yimɓe ɓen hinaa fus. Wo o yeeta, a ɓay ko ɗum kontuɗaa yimɓe ɓen, yimɓe ɓen kadi ko ɗum kontumaa. Ka jogiɗaa yimɓe ɓen, wo ko ɗo yimɓe ɓen jogoto ma. Ko ɗan no woodi woɓɓe goo, hiɓe jogii martaba toowɗo, Allah no jonni ɓe ka toowi. Amma jawdi maa ɗum, ganndal maa ɗum, laamu maa ko nande, kon taa ɓe teddaa yimɓe ɓen fes. Ɓe hikkaaki nokku e yimɓe. Fii honɗum ɓe hikkinaa yimɓe ɓen hay nokku? Goɗɗo goo kadi lannda, ene ko honno ɓe yiirɗaa ɓe yimɓe? Ene ɓe yimɓe ko yimɓe mokobaaɓe nii, ɓe yimɓe ko yimɓe tedduɓe, ɓe yimɓe ko yimɓe hittuɓe e an. Ɓe no ɓurimmi. Yimɓe no ɓurimmi. O yeeta yimɓe ɓen kadi ko non jogor ma. Yimɓe ɓen no konti hiɗa ɓuri ɓe. Ko a mokobaako. Ko wan non ka jogiɗaa yimɓe ɓe, wo ko ɗon ɓe jogoto ma. Almuhim, neɗɗanke julɗo yo woɗɗito ɗii ɗoo sifaaji ko wiyetee kon mawnintinaare e ko wiyetee kon haawitaare. Haawitaare ko haawagol hoore mum. Miɗo kelɗi. Haawo golle mum ɗen. Min ko miɗo kelɗi e diina ɓuri hedditiiɓe ɓen. Min miɗo moƴƴi. Min moƴƴereeji an ɗin no ɓuri moƴƴereeji hedditiiɓe ɓen. Haawo golle mum ɗen, ɗuɗɗina ɗe. Tawi Allahu no wina, "Wala tamnun tastaksir." Wota waɗu ko moƴƴi dey, konta kon ko moƴƴi no ɗuuɗi. On tigi kontay ɗuuɗi tun, o inna jooni yo fowto non. Yo accir ni, hatonjina hannde kadi ka o hittina, hatonjina hannde kadi ka o wakkilo. Tawi non ko Allah wi ko, "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wala tamutunna illa wa antum muslimun." O yi'ay ɗuuɗi tun, seytaane inna mo, "Jooni ɗuuɗi, an tigi a yi'i ɗuuɗi. Ko non ɗa yanganaade hoore, yanganaade hannde kadi, non ɗa tampinde hoore ma." Idan o addi aayeeji heewuɗe no o woowiri non e hadiisaaji. Qala rahimahullah, qala Allahu ta'ala, Allah towɗo on wi'i e Suratul Qasas, aya 83, Allah wi, "Tilka darul akhiratu." Ɗee ɗoo galle sakkitiiɗe, ɗee ɗoo galle ka aakhira. "Naj'aluha", meɗen waɗande ɗe, "lilladhina", wonande ɓen, "la yuriduna", taw ɓe faandaaki, "uluwan", townitagol, "fil ardi", e leydi ndin, "wala fasadan", wonaa bononda, wonaa bonnugol. "Wal aqibatu", battane moƴƴo on, "lil muttaqina", ko woodani ko hulooɓe Allah ɓen. Ɗen ngeli, bani Adama no mari galleeji yahuɗi nayi. galleeji nayi. Ɗii ɗoo fof noon sakkitorde majji on ko ɗee galle ɗoo, ko ɗo ɗe Allah inni ɗee ɗoo, tilka daarul aakhira, galle sakkitore ɗen ni. Ɗee ɗoo si hewtaama ɗon haray hannde kadi lanni. Kala galleeji hedditiiɗi ɗin, neɗɗo on ko seeɗa woni wonde ɗon, o egga ɗon, o yaha e ɗee ɗaa galle, o egga ɗon kadi, o yaha e ɗee ɗaa galle, kono so o hewtii galle ɗen ka aakhira haray hatti. Galle arane ɗen, ka tawata ko galle neɗɗanke, o wonii e majje, wonɗo o wonɗo, o wonii e majje. Ko ka teege yumma makko. Ɗen woni galle arane ɗen. So o iwii ɗon, o yiltitotaako ɗon. O ara ka galle o ɗo aduna. Ɗo kadi ko galle. Kala mo Allah tagi, o arsiki argol ka aduna ɗo, o wona e ɗee ɗo galle, neeɓa ma yaawa. O ɓooya ɗo ma o ronka ɓooyude ɗo. Ɗee ɗo kadi o wona ɗo embere wo ko Allah muuyani mo. So o eggi e ɗee ɗo kadi, o yiltitotaako e majje. Galle tamme ɗen ko qaburu on. Ko qaburu on. Bi maana keerol wongol hakkunde aduna e aakhira. Ɗon kadi ko galle. Foti o waɗaama e nder qaburu ma o waɗaaka e nder qaburu. Ka wiyetee ɗon barzakh. Ɗon kadi, si o iwii ɗon, o yiltitotaako ɗon. Si iwaama ɗon non, kon to fokkita haray galle honɗe heddi? Galle sakkiti, galle aakhira ɗen heddi. Sen ndaari, en taway ɗiiɗa galleeji tati arani. Ko ɓe townitaaki ɓen tun, ɓe faandaaki townitaare ɓen, ko ɓen ɗon tun rewi e majji? La. Townitiiɗo o, mo townitaaki o, maadaama o woni tagaaɗo, o ari ka aduna ɗo, o rewa e ɗiiɗo galleeji tati kala. O wonay ka teege yumma makko, o aray e oɗo aduna, o wonay ka qaburu. Hay si mo towniti, naa ɓe townitaaki ɓen tun Allah waɗani ɗii galleeji tati arani. Ɗin ɗon ko fii fow. Amma non galle ɗen ka aakhira, bi maana pilaasi moƴƴo on e galle ɗen ka aakhira, ɗon ko waɗanaa ko fii ɓen tawɓe faandaaki townitagol. Anndi ɗo ko ɓe townitaaki ɓen o inni? Wattani hilla yewtan nden, Allah no yewta en. Lilladhina la yuriduna. Ko hay ɓe waɗaali ngon miijo ka wonkiiji maɓɓe. Ɗon kadi karamokooɓe ɓen maaki yimɓe ɓen e ngon senngo ɗon no yehi tato haa nayo. Oɗo no tawa e maɓɓe. Taw ɓe faalaaka townitaare fes. Kadi ɓe townitaaki. Mo faalaaka townitaade, si goɗɗo Allah siforaama wonde oɗo yiɗaa townitaare. On ɗon haray o siforte townitiiɗo? La. On ɗon o accii ko wiyetee kon ko ɓuri townitagol. Fii honɗun anngal faale townitagol? On ɗon ko goɗɗo. No woodi woɓɓe goo ɓe faalaa ko yiɗuɓe townitagol, ɓe townitike kadi. No woodi woɓɓe goo ɓe yiɗii townitagol, kono ɓe townitaaki. Ɓe heɓaali feere mum. No woodi woɓɓe goo ɓe townitaaki, ɓe yiɗaa kadi townitagol. Jooni non ɓee ɗo Allah ko inni ɗo, "Tilka daarul aakhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwa." Ɓen taw ɓe faandaaki. Ɓe faalaaka. Ɗum jolaali e wonkiiji maɓɓe. "Wal aqibatu lil muttaqina." Idan, ɗum ɗo tindini wonde townitagol, ɗum woni mawnintinagol, ko huunde haɗaande, ko huunde harmunde. O wan non ma dama galle ɗen ka aakhira, galle moƴƴe ɗen ka aakhira, ko fii ɓen ɓe faandaaki townitagol. Tindini townitiiɗo on, e faandiiɗo townitagol on hay si townitaaki, ɓen haray hino e masiibo de. Townitiiɗo on, "Alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin?" No ari e hadiise, naatata aljanna man fi qalbihi mithqala zarratin min kibr. Mo woni ka ɓernde muɗum ko peesata zarrahel e mawnintinaare, o naata aljanna. Nususul wa'id. Amma faandiiɗo townitagol ɗon heɓaali feere, on kadi bakkatu no fawii mo sabu faandanaare nden. Allahumma si wonaa hara ko kulol Allah haɗi o waɗa ɗum. Amma si tawi ko fii o heɓaali feere, haray himo ñaawa townitiiɗo. Yo Allah tabaraka wa taala arsuku en faamuuji selluɗi e gollitirgol. O addi kadi aaya, wa qala ta'ala, Allah towɗo wi, "Wala tamshi, wata a yahu, fil ardi, e leydi ndin, marahan, tawa ko a wonɗo ñaaƴude, ko a wonɗo bunngude." Neɗɗo wonde tuma, neɗɗo, ko wonde tuma neɗɗo bunngata? Ko tuma o haawi hoore makko. O yii hoore makko himo kelɗi, o yii hoore makko himo dow, yimɓe hedditiiɓe ɓen no ley. On saha o yahata tawa himo bunnga e hoore leydi ndin, himo ñaaƴo, himo faaro. Allah wi non wota waɗ ɗum. Haɗoore nden, karamokooɓe usulu ɓen ɓe wi'ay, "Annahyu yaqtadi tahrim." Si haɗoore ari, haray tindini kon ko haɗaa ɗon ko ko harmi. Waɗugol ko harmi sabimbinay bakkatu. Wa qala ta'ala, Allah towɗo on wi'i haa jooni, "Wala tusa'ir, wota ooñu, khaddaka, senngo maa ngon, gaɓɓuɗe maaɗa ɗen, linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Wala tamshi, wota yahu, fil ardi, e leydi ndin, marahan, ko a ñaaƴoowo maa ko a bunngoowo. Ko waɗi non, inna Allaha, tabiti Allah, la yuhibbu, o yiɗaa, kulla mukhtalin, kala bunngoowo, fakhurin, mantotooɗo." Allah faalaaka ɓe. Si huunde si Allah faalaaka nde, o faalaaka waɗuɗo nde on, tintini hunden ko harmunde. Idan Allah inni, "La tusa'ir khaddaka linnas." Woɓɓe goo, ka yaw no leeƴoo. Hay si no yewtideede, ndaarataa mo woni yewtudude on. No konti no ɓuri mo. Valeur makko no toowi. Ɓuri heɗitanagol mo. Ɓuri fewtondirgol e makko. Allah toŋi ɗum. Neɗɗanke terto sifa ɗi piiji. Wota yahu e leydi ndin ko a wonɗo bunngude, haa ka aya on hatti ɗon. Wa ma'na tusa'ir khaddaka linnas, ay tamiluhu, tawa hino hiɗa liiƴa bange ɗen, senngo ngon, wa ta'ridu, hiɗa ɗuuraade, bihi, sabu mantagol ngol, anin nasi, gaani yimɓe ɓen, takabburan, ka mawnintinagol, alayhim, e hoore maɓɓe. Wal farahu, wal marahu, ko wiyetee marahu, attabahturu, attabahturu, ko bunngugol ngol. Bunngugol ngol. Wa qala ta'ala, Allah towɗo wi'i, "Inna Qaruna kana min qawmi Musa fabagha alayhim wa ataynahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin." Ila qawlihi fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Idan, Qaruna o ɗo kañum kadi, o bunngu no moƴƴa, o mawnintini. Kharaja ala qawmihi fi zinati. Nde siɓɓe makko ɓe wi'unoo mo, ya, ko honno? La tafrah. Wota weltor weltagol bunngugol. Na weltorgol neema on de. Weltorgol moƴƴere Allah nde, weltagol yettugol, ɗum ɗon hino ɗaɓɓa. Kono weltorgol moƴƴere Allah nde, weltagol bunngugol e mawnintinagol, ɗum ɗon no harmi. Ko ɗum ɗo non Qaruna waɗuno. Yimɓe makko moƴƴuɓe ɓen waajii mo, wota weltor moƴƴere Allah nde, weltagol bunngugol e mawnintinagol e ndii ɗoo leydi. Wota yahu e leydi ndin ko a bunngoowo. Honno o jaabi yimɓe makko ɓen ɓay ko mawnintiniiɗo, saliiɗo goonga? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Tan goonga ko ɓe fewtini e makko kon o sali, wiyetee mawnintinaare. O wi ndi jawdi min wonaa moƴƴere Allah o arsiki min ndi. Innama utituhu ala ilmin indi. Min miɗo anndi no njulortee, miɗo anndi no ɗaɓɓirtee. Miɗo anndi techniqueji, miɗo anndi ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Ko ɗum waɗi si mi okkaa ndi jawdi. Sakkitorde nden ko honno? Allah wi, "Fa khasafna bihi wa bidarihi al ard." Jawdi ko okkaa kolle, Allah yeetaaki en ko jelu. Ko o yeeti en ko honno? Ko saabiije ka jawdi ndin woni ɗon, sagataaɓe marɓe doole, rondagol saabiije ɗen haray no teddiri ɓe. Tan, ɗum ɗo tindini jawdi ndin hari hindi ɗuuɗi. Al ayat. O maaki, ɗum ɗo ko yowondiri ɗum e senngo aayeeje ɗe. Amma hadisaaji ɗin, wa an Abdillah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, Nelaaɗo maaki, "La yadkhulul jannata," naatataa aljanna on, "man kana," on laatiiɗo, "fi qalbihi," e nder ɓernde mum nden, mithqalu zarratin, ko peesata zarrawel, min kibrin, immorde e mawnintinaare. Ko ɓuri fanɗude e mawnintinaare sino e nder ɓernde aaden, o naata aljanna. Ha? Naam. O naata aljanna ɗo, mana ɗo ɓe innata nususul wa'id. Ɗo ko nassuji kambani. O naata aljanna, hono ni ma'ana o naata aljanna. Karamo koɓɓe maaki, andi mawnintinaare nde ngadi no fecci pecce. Si tawi ko Allah o mawnintinani, sariya Allah on o mawnintinani, o inni kanko o yiɗa, o yiɗa diina, o yiɗa julde, o yiɗa kanko himo ɓuri ɗum, himo ɓuri juulugol. On ɗon kan haray ko kafiru billah. Ko yaltude l'islam. Si tawi noon ko yimɓe ɓen o mawnintinani, ɗon haray o faggitike kabira min kaba'iri zunub. On ɗon hay si o yahay aljanna, o reway ka yiite taw, si wona hara o tuubu Allah yafanimo, o reway taw ka yiite. Holla on ɗon ko keefeero. Hay o naati e yiite, o naata e aljanna ɗo, e nassuji no ara, mana ngu sifa ngol riiwugol ɗo, ko amma riiwugol ngol fes, o naata aljanna few, ɗum ɗon tindini, amma o dagini mawnintinagol ngol, dagingol geddi ko keeferankako. Hollugol geddi no dagi, ko anda fof andi ko geddi. Wi'ugol ɗum wona geddi non, no dagi, ɗum ko keeferankako. Ɗum haray ko sabu keeferankako ngun o naatiri ka yiite o lutti e magge. Ma hara o mawnintinani dewe ɗen, o mawnintinani rewgol Allah tabaraka wa ta'ala. Andi kanko mo ɓuri yankinanagol Allah, mo ɓuri sujjugol. Yo tiinde makko ne o yettunde dow wallina ka leydi, kanko mo ɓuri ɗum. Kanko valeur makko no ɓuri ɗum ɗon ka, ɗum, on alhaal ɗon ko kufur. Amma si tawi koko hewta ɗum, haray bi ma'ana no waawa ka o naatata aljanna ibtida'an, ka fuɗɗoode. Kono noon o naatoyi aljanna ka sakkito ɗum, si tawi himo mari golle, sabimbinayɗe naatugol makko aljanna. Ko annon mo maayi tawi ko ɓuri fanɗude e imanu no ka ɓernde mum, o luttata ka yiite. O luttata ka yiite. Holla noon o naata yiite de. Naam. Fa qala rajulun, gorko wi'i, ɓay o nani ɗum ɗo, andi sifa ɗum wonti ko wi'ata faam. Gorko wi'i, "Inna rajula," tabiti neɗɗo on, ma gorko on, "yuhibbu," himo yiɗi, "an yakuna," nde laato, "thawbuhu," conci makko ɗin, "hasanan," labaaɗi, "wa na'luhu," paɗe makko ɗin, "hasanatan," labaaɗe. Mana hara ko ɗum wiyete mawnintinaare. Hara mo yiɗi heɓugol conci labaaɗi, paɗe labaaɗe, wonunde labaande, mbaɗɗateeri labaandi, hara ko ɗum woni mawnintinaare. Nelaaɗo andini la, na ɗum woni mawnintinaare. Qala, Nelaaɗo maaki, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala." Allah ko labaaɗo, himo yiɗi ko labaa. Bi maana himo yiɗi labintinagol. Himo yiɗi yo neɗɗanke on labintino. Amma ko labaa kon, ko tawata kon, ko tagu, hunden no taga no labira, ɗum ɗon ko mo moƴƴini ɗum ɗon. Ko Allah, tabaraka wa ta'ala. Haray noon neɗɗanke mo o moƴƴini on, mo o tagi on, himo yiɗi yo on labintino. Yo o ɓorno ko laba si tawi mo mari feere mum. E dow dottode sariya on. Si mo mari feere hoɗugol ko laba ella ala, ñaamugol ko moƴƴi ella ala, na ɗum woni mawnintinaare. Ɓe maaki alkibru ko woni mawnintinaare nden, baturul haqqi ko salagol goonga on, wa ghamtun nasi e yawagol yimɓe ɓen. Ko ɗum woni mawnintinaare nden. Neɗɗo ko conci makko ɗin labaawo, ko paɗe makko ɗen labaawo, ka wonunde makko nden labaawo, ko mbaɗɗateeri makko ndin labaawo, si tawi ko neɗɗo jaɓoowo goonga, si o yewtaama. Neɗɗo kontuɗo hoore mum ɗimmoojo yimɓe ɓen, fotayɗo e yimɓe ɓen, na fii kanko emo jogii conci labaaɗi, yimɓe ɓen jogaaki conci labaaɗi. Na conci labaaɗi tindinigo e goɗɗo ko kelɗuɗo ka Allah. Na ɗum tindini kelɗugol ka Allah. Na ɗum tindini ɓurgol ka Allah. O andi ɗum, haray oɗo neɗɗo, o kontetaake mawnintiniɗo, bal alhaali mo o woni e mum on, Allah no yiɗi. Eh? Idan haray on tigi sendindira. Na yayi goɗɗo no ɓorni ko kelɗi, madama a yaali mo bunga, a yaali mo yawo yimɓe ɓen. Si o yewtama gonga, bal kanko tigi o wonɗo ɗaɓɓutude gonga, tindini o wona mawnintiniɗo. Eh? Naam. E ka o inni ɗon batarul haqqi, batarul haqqi, aw batarul haqqi daf'uhu, ko duñugol goonga on, wa radduhu, e ruttugol goonga on, ala qa'ilihi, e dow wowluɗo goonga on. Ko ɗum batarul haqqi. Goɗɗo yeeto mo goonga, o rutta goonga on. O fero goonga on e jonnuɗo mo. Kanko haaju makko alaa e ɗum. Tawa yeeto mo ɗum. Kanko mo ɓuri ɗum. Ko ɗete salagol goonga. Ka o inni ɗon wa ghamtu nnas, ay ihtiqaruhum, ko hoynugol yimɓe ɓen. Kontugol yimɓe ɓen ko hoyɓe, ko kañum teddi, ko kañum kelɗi. Ɗum ko mawnintinaare non. Hay si ko lincoy on tigi ɓorni, si ko ni o sifori, ko mawnintiniiɗo. Qala rahimahullah, wa an Salamata bni al-Akwa'i radiyallahu anhu anna rajulan, wonde gorko goo, inda Rasulillahi, ka Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, akala, o ñaamuno inda Rasulillahi, ka Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, o ñaamiri bi shimalihi, nano makko ngo. O ñaamiri junngo nano ngon. Fa qala, Nelaaɗo maakani mo, "Kul, ñaamir bi yaminika, ñaamo ma ngon. Ñaamir junngo ma ñaamo ngon. Ma dama huunde waɗa junngo ma ñaamo ngon, ñaamir junngo ma ñaamo ngon." Qala, gorko on wi'i ka mawnintinagol, "La astati', mi waata." Tawi no huunde waɗa junngo on, o inni, "Mi waata." Oɗo o yewtaama goonga ka o yewtaaka? O jaɓi goonga on ka o rutti goonga on ka yeetiiɗo mo goonga on? Tawi noon ko ɓurɗo mawnude, ɓurɗo teddude e yewtooɓe goonga ɓe woni ko yewti mo goonga. Kono e dow ɗum fof ko hollata en bonugol mawnintinaare, o rutti goonga on. O rutti ko Nelaaɗo maakani mo kon sallam. Mo anndi le ko Nelaaɗo Allah non. Eh? Mawnintinaare, si goɗɗo accii ko woni o werni mawnintinaare e mum, nde contrôle ay mo. Naam. Idan, o wi mi waawata. Qaala, Nelaaɗo maaki, "Lastata'ta." A waawata hannde kadi. Ɗum ɗo ko du'a. Ko huɗugol mo. A waawata hannde kadi. A waawata. Huunde waɗa junngo, ina a waawata. Awa, a waawata hannde kadi. No waawi wi'ugol Allah wota waawu hannde kadi. Du'a Nelaaɗo le ko jaabotoo ɗum. Du'a on jaabi. Nelaaɗo maaki, "Ma mana'ahu," haɗaali mo ɗoftagol ko o yamiraa kon, "illal kibru," si wonaa mawnintinaare nde. Ko mawnintinaare haɗi o ɗoftoo ko o yamiraa ko. Qaala, kanko filliiɗo hadiise on, o wi'i, Salamata bunil Akwa, "Fama rafa'aha," o waawaali ɓantude junngo makko ngon, "ila fiihi," ngo hewta ka hunnduko makko, iwde ɗon haa o maayi. Eh? Fii honɗum? Ko Nelaaɗo du'ii kon jaabike e hoore makko. Eh? Naam. Karamokooɓe maaki ɗum ɗo no tindini ñaamirgol ñaamo ngon, yarira ñaamo ngon ko waajibi. Ñaamirgol nano ko harmuɗum. Mo waɗi ɗum bakkatu no fawii mo. Yarirgol nano kadi ko harmuɗum. Mo waɗi ɗum bakkatu no fawii mo. Alhamdulillah, e jamaa on, si wonaa seeɗaaɓe, mo yi'ata no ñaamira nano ɗuuɗa. Hay fii non no woodi goy. Hay fii no gasa on tigi, wonaa ɗum o faanditani. Ko njelo wonɗe yi'ude, tenti si woni jooni goɗɗo, o wancinii ɗo kafe. E hino taasihun, e hino bireetiwal. Hein? Yimɓe ɓen no faljude e sifa ɗin piiji ɗon, ko moolana. Hein? O ƴetta taasihun kun, si tawi ko kun ɗon, o jogori ñaamo ngon, o yarira taasihun kun ñaamo ngon. Hein? O waɗira honno? O gollira nano ngon ka ƴakkugol ko woni ƴakkude kon. Ko bireeti maa won wo ko woni. Jojji e makko honɗum? Jojji e makko ñaamirɗo nano. Eh? Fijiri na waɗetaake. Ko ñaamo ngon woni ko yarirte. Ko ngo woni ko ñaamirte. Eh? Ndigi wattana hillara o faljaali ɗon. Anndi on ɗon wona eɓɓindaniiɗo goy ñaamirgol nano. Kono fii o eɓɓindanaaki ñaamirgol nano, o ñaamiraali nano. Maa si ko nano ñaamo ngon o jogori bireetiwal ngal, o ƴetti, o jogori nano ngon taasi kafe on, eh? Jojji e makko honɗum? Yarirɗo nano. Ndi ɗon anndi on alaa ka ndaareede. Golle ɗen kanje tigi wonaa ndaareede. Ko ɗum waɗi anniye moƴƴo duncataa e golle bonɗe. Ɗo naawigol mi anniyaaki ñaamirgol nano. O ñaamiri nano, hannde kadi lanni. Anniye lanndetaake ɗon. Ko golle moƴƴe ɗen anniye lanndetee e mum. Ko e golle moƴƴe pet anniye on duncata. Anniye duncata e golle bonɗe. Naam. Qala rahimahullah, hattinen ɗon e on hadise ɗon. Wa an Harisata bun Wahab radiyallahu anhu qala, o ɗo wi'i, "Sami'tu, mi nani Rasulallahi, Nelaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, hiɓe maaka, 'Ala ukhbirukum, o accata mi humpita on, bi ahli nnaari, yimɓe yiite ngen.'" Yimɓe naatoyooɓe yiite jahannama, wal iyadu billah. "Kullu utullin, ko kala townitiiɗo. Jawwazin, bonɗo jikku. Mustakbirin, mawnintiniiɗo." Kala townitiiɗo, bonɗo jikku, mawnintiniiɗo, oɗo o sifori sifa tawaaɗo e sifaaji yimɓe yiite ngen. Si o maayi e ɗum o tuubaali, himo tawa e naata e ɓe yiite ngen, wal iyadu billah. Allah ko yiɗi ko yankiniiɗo, yondiniiɗo, newiiɗo, ne'iiɗo, ko ɓen Allah yiɗi. Aljanna kadi ko fii ɓen waɗana. En yi'ay jooni e hadiise yeeso ma e darsu men aroyo on, en yi'oyay ka yiite ngen e aljanna on mantondiri. Yiite ngen mantani aljanna on, aljanna on mantani yiite ngen. No tawa e ko yiite ngen mantorani aljanna on, ko mawnintiniiɓe ɓen, min ko mi pilaasi mawnintiniiɓe ɓen. No tawa e ko yiite ngen mantori e hoore aljanna on. Naam. Hadis on muttafaqun alayh, wa taqaddama, yawtino, sharhuhu, fensutugol oɗo hadis, fi babi, e dambugal, da'afatil muslimin, julɓe lewɓe ɓen. Qala rahimahullah, ɓay en jantike fi ɗum ɗa, wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, ihtajjatin naru, wenjuduno yiite ngen, aljanna on, wan naru, e yiite ngen. Aljanna on e yiite ngen wenji, ɗi yeddondiri. On tigi noon wattana hilla. Alhamdulillah, no hoola a feƴƴi heɓugol muskila e sifa ɗi yewtereeji. Wi'ugol ko honno yiite wowlirta, ko honno aljanna wowlirta. Yiite no wowla, aljanna no wowla. Jorto on ko gooto kala e meɗen feƴƴi landagol ɗum ɗon. Hiɗen anndi kala ko Nelaaɗo yewti, ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ko ɗum waɗi ñande goo kadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno fii wowlugol na'i ɗin e ko nandi hen, wonde ñande goo goɗɗo o rondinno nagge. Nagge ngen wi'i, "Menen wonaa ɗum men tagira. Ko men tagira ko fii remiregol e ƴoogiregol. Ko ɗum men tagira, naa rondinegol." Yimɓe ɓen inni, "E, nagge wowlay?" Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Hiɗon sikkiti?" Tawi Sayyidina Abubakar alaa ɗon, Sayyidina Umar alaa ɗon. Nelaaɗo maaki, "Min e Abubakar e Umar meɗen hooli." Tawi Sayyidina Abubakar e Sayyidina Umar alaa ɗon. Ɓe maaki, "Min e Abubakar e Umar meɗen hooli." Idan, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah no waawi kala huunde. Allah no waawi kala huunde. Naam. Jooni noon yiite ngen, aljanna on e yiite ngen yeddondiri. Fa qalatin naaru, yiite ngen wi'i, fiyya no e nder an, aljabbaruuna, ndundarankeeɓe ɓen, wal mutakabbiruna, e mawnintiniiɓe ɓen. Hana nge mantori ɗum ɗon e hoore aljanna on. Hino e nder an, bi maana ko naatoyta e an, ko ndundarankeeɓe ɓen, hiiɗaaɓe ɓe yurmetaake ɓen, e mawnintiniiɓe ɓe. Wa qalatil jannatu, aljanna on wi'i, min kadi fiyya no e an, du'afa'u nnaasi, lo'uɓe yimɓe ɓen, wa masakinuhum, e miskinɓe maɓɓe ɓen. Min kadi ko mi werde yimɓe lo'uɓe ɓen e yimɓe miskinɓe ɓen. Eh? Na, o holla ko ɓen ɗon tun naatoyta aljanna. Kono ko ɓuri jaalaade kon, ko ɓen woni ɓurɓe jaalaade yimɓe aljanna ɓen. Tan jini on janngi hadis, ka wi'a miskinɓe ɓen naatay aljanna wona embere duuɓi 40, si alɗuɓe ɓen naatoya. On jangi on hadis. Idan, aljanna on wi hino e an, lo'uɓe yimɓe ɓen e miskinɓe maɓɓe ɓen. Fa qada Allahu, Allah ñaawi baynahuma hakkunde majji kanji ɗiɗi. Allah ñaawi hakkunde yiite ngen e aljanna. Andi ɗi yeddondiri. Ka kala e mum inni ko kañum moƴƴi ko waɗi noon, yiite ngen inni kañum ɓuri moƴƴude ko waɗi noon, ndun daranke ɓen e mawnitiiɓe ɓen koye nder muɗum woni. Aljanna on inni o ko min ɓuri moƴƴude. Ko waɗi noon yimɓe lo'uɓe ɓen e miskinɓe ɓen koye an woni. Allah ñaawi hakkunde majji kanji ɗiɗi. Allah wi, "Innakil jannatu, innaki tabiti an, aljannatu an o aljanna, rahmati ko a yurmeende an." Hana yurmeende nde mi tagi. "Arhamu biki, miɗo yurmireede sabu ma, man asha'u, on mo mi yiɗi, immorde e jiyaaɓe ɓen." Isan, ko kala mo Allah yiɗi e jiyaaɓe ɓen, ko on o yurmirirte sabu aljanna o. "Wa innaki tabiti an, annaaru an nge yiite, azabi ko a lette an, maana lette ɗe mi tagi, u'azzibu biki, miɗo lettirde ma, man asha'u, on mo mi woyi lettirde ma. Wa li kilaykuma, no woodani gooto kala e mooɗon, alayya, e dow an, mil'uha, tew muɗum. Bi maana gooto kala e mooɗon, mi hebbinay gooto kala e mooɗon. Mi hebbinay aljanna on, mi hebbinay yiite ngen. Yiite ngen ko heeway ɗum, aljanna on ko heeway ɗum. Kono ka yurmeende Allah tabaraka wa ta'ala, aljanna on naatete haa tawa pilaasiiji no heddii moolanaaɗi, ɗi heɓaali wonoyo e majji. Allah taganoya ɗi yimɓe taw ɓe araali ka aduna ɗo. Ɓen ɗon hebbinirte aljanna on. Nde wonno ɗum ɗo ko moƴƴere. Yiite ngen seerata hino fere e magge, fataqulu hal min mazid, hal min mazid, hal min mazid. No Allah yewtiri nge suratu Qaf. Haa no Nelaaɗo maakiri e hadiise selluɗo, Allahu tedduɗo mawɗo on tippa e magge, tippira teppere makko nden, riwaya goo koyngal makko ngal e magge, nge ñobbondira. Pilaasiiji heddinooɗi tawɗi ɗin hino yaaji, gooto wonaali e majji, ɗin ɗi wa'awa ko woni taayude. Hiɗen anndi huunde sino taayude nde ñobbondiray. On taa yiite ngen nge ñobbondira haa tawa hannde kadi pilaasi heddaaki e magge. Nde wonnoo yiite ngen naadaaɗo e magge o ko sonjotooɗo, ko tampinirtee ɗum no o wiiri ɗo kanko Allah, "U'adhibu biki", ko ko lettirtee, Allah tabaraka wa taala naadataa e magge si wonaa golluɗo ko o jojjiri lettireede. Ko ɗum waɗi o tagataa tagu ngu araali ka aduna ɗo, o naada ɓen ɗon ka yiite, ɓe bonnaali le hay huunde. Amma ɗa ɓay ko moƴƴagol, ko neema woni ton e ɓuttu, o taganno pilaasiiji heddiiɗi ɗin ka aljanna, ɓe araali ka aduna ɗo, o moƴƴi e ɓen ɗon, ɓen ɗo waɗaali hay huunde ko moƴƴorti e mum. Ɗum ɗo ko yurmeende Allahu tabaraka wa taala e nunɗal makko kanko Allah. Idan mahallu shahidu on ɗo, ka hollugol mawnintinaare ko huunde harmunde, yiite ngen kange tigi qirritike wonde ko ndundarankeeɓe ɓen e mawnintiniiɓe ɓen wonoyta e magge. Maanaa ko ɓen ɓuri jaalaade e wonayɓe ɓen e magge. Wano arde aya, "Laysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin." Hadise o rawahu Muslim, ko Imam Muslim woni ko filli hadise on. Yo Allahu tabaraka wa taala arsuke en wonugol yimɓe yankiniiɓe, newiiɓe, o danda en wonugol yimɓe mawnintiniiɓe e haawitiiɓe. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.